Mbiyetee-mi ko Suume Sabally. Njeyaa-mi ko Ceewa. Ko mi conseil municipal, ko mi président groupement Serdeng o. Projet ENDA Pronac, golle ɓe ngollata e commune Ndoga Baba, holno njiiruɗaa ɗum? Projet ENDA Pronac, golle ɓe ngolli e nder commune Ndoga Babacar, njiiru-mi ɗe fof, adii fof ko weltaare amen no feewi, sabu miɗo heen jeyaa. Adii fof ko njeyaa-mi heen ko minen mbaddeeɓe ɗo yeewtere, no waaji o wii ɗo ni, minen conseil ji ɗi mbadde mumen yeewtere, min lelni bilan nde ɓe mbaawi naatde e gure he. Ko ɓe naati e gure he ko, minen rewɓe ɓe, ɓe mbaɗi min formation ji, min mbatti heen noon kakkillaaji no feewi, ko wayno baŋŋe kaatane, ko wayno baŋŋe sabunde, ko wayno baŋŋe madar, ko wayno baŋŋe eau de Javel. Ɗum ko yettere Allah no feewi, ko golle baɗɗe maanaa. Haaɗaani ɗoon, min ndutti, min mbaddi e mumen formation ji, hono mbaawta gollirde leydi ma haa ndi wuura, tawa a waɗaani heen posone, a waɗaani heen engrais, tawa ko bio laaɓɗo. Miɗen e mumen ngollida maraîchage. Min miɗo jogii hectare timmuɗo, ɗum woni ɓoggi nayi. An golle ɗoon ɗe ɓe njanngini min hono palang feewnirtee, min peewnat palaŋuuji amen, min mbaɗa heen dorde amen laamnde, tawa ko ɓe ndiggotoo ko e selli. Miɗen heen mbaɗi ngaynaaka taariindi amen, min ñaamata ko ko selli, min njarata ko ko selli. Miɗen ndooki heen taariindi amen, miɗen heɓi ɗum, njettiri Allah no feewi, no wonaa seeɗa. Taki ɗum noon ko Umar yiɗde ɗum e nder commune he, ɗum woni mairie o. Sabu ko kam siiñondiri e ɓe. Wonnoo noon saɗa walle, minen Fulɓe mbii saɗa walle waaw. Si a yii neɗɗo gonduɗo e caɗeele, hollaama o ko ustata saɗeende mum, yiɗi yo ɗe cellu, ma ɗum usto. Ɗum taki haa caɗeele keewɗe ngustiima e nder commune he, to baŋŋe rewɓe, to baŋŋe worɓe. Ɗum ko fellitde amen liggondirde e ENDA Pronac. O haaɗaani e ENDA tan, forosé o Biliñan mbo naati e nder commune Ndoga, min mbii ko alhamdulillah. Ko min mankiraa toon tan ko éducation o, ɗum woni jaŋde nde. Neɗɗo si janngaani yiɗan liggo ko heewi, kono a tawat ɗum e saɗi. Ɗum kam haa han kala forosé garoowo e commune, miɗen ɗum heen mbatti ñaagunde, minen rewɓe ɓe, pour min mbaawa heɓde alphabétisation, min njannga, min mbaawa winndande koye amen, ko min liggotoo ko tawa miɗen ɗum mbaawi waɗande koye amen ɓeto, min ponda haa yooɗa. Ɗum ENDA a hollii min heen dame keewɗe ɗe min ndewata, ɗe ngonaa seeɗa, sabu haaɗaani ɗoon to hedde golle amen e ngonka han hono ngondirta e joom galle ma, heɓa keɓa, ɗum ko ENDA addi ɗum. Titi to min ɗo ɗo ndariimi ɗo miɗo haala ndeen, hay so a wii noon jam ñalli, mi anndaama salaamu o ko ley wonata. Miɗen njettiri Allah e ko ɓe njanngini min, hono neɗɗo darotoo haala e nder batu, kaala soflama, hono njaata njeewtida e maire, kaala soflama. Ɗum fof ko Allah e ENDA Pronac addi ɗum ɗo e nder commune Ndoga Babacar.